الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ما أصبحنا به من نعمة وآفية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك ونستعيذك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في الأمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفو من الحساب وأمان من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين اللهم لا تطمع فينا عدوا ولا حاسدا اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم امين الحمد لله رب العالمين ايتي الله سبحانه وتعالى وننا نفوت كلو بيمبي انت وند دي تشلال اي غومدينا الهتار دين تورو سبحانه وتعالى يو دومينا ان دين ماجي ماكو دو دين تورو سبحانه وتعالى يو وون مو يتغول جارنا مو بات دين ماجي دين تورو سبحانه وتعالى يالا داند ان غول تريغول دين ماجي دو كو اي هو نتا وين هينا لور ان مالك وتاتا كانكو الله يدا يرلا den toro subhanahu wa ta'ala kala tawbihi no nawni julbe heferabe yalla dikkimbe julbe ben yalla tawara ko fi yo montam be bakkatuji mabbe din yalla tawara ko fi yo bedam be darajaaji ka aljanna yalla wadam be waju den tori allah subhanahu wa ta'ala kala tawdo fejjini e julbe yalla hina be yafa banal aljanna tentini jogi be haggeji hore membe dum ko ma e membe e karama ko membe e kala mojjibe men benno no turos wata la yalla na debi al jannatu firdaus buri to en turo la so yalla dan den tawre de hersa en turo wata la kal tawdo jogi ande e mapunde e sonja bitende e suno ka bengure ka jawle ka dewle ka wonunde ka kaydiji en turo allah so yalla itam bitende yalla itam be suno yalla itam be sonja yalla wala me newende yalla hoynambe yalla taw ko ko jarri buri don ko fi yo burbe bakkatuji yalla tawara ko fi yo bartanobe darajaaji ko ala janna yo alla wonbe munnya ko mo jari be don yo alla wonobe waji torde yero ko be jari bonon den toro subhanahu wa ta'ala mo eme wuro be yalla junnu balde mabbe den en ko yalla junnu balde mabbe yo okoren ko dagi ko ide wali torbe yo okoren jikkuji mojji ko ide wondira mabbe yo alla arsu ko de munnya ko be den toro subhanahu wa ta'ala yo junnu balde mabbe den en ko den toro mo yo okku en du'aaji mabbe e barkiji mabbe fay eme fa en toro la so yalla wadu barki e mabbe yalla warbe ardotobe fiwbe tawbe hino fiwbe yalla nyibimbe ka pewal tawbe hino ali no onyibe yalla artimbe kalaaw en tori allah subhanahu yo okoren ko dagi ko ide neira famme en tori mo yo okoren jikkuji mojji e wajuji mojji ko ide neira famme en toro so taala yo julnu ngurna mabbe dam o julna ngurna men dan ha heben naforiji mabbe kambe kadi be badu aji men e barkiji men en toro subhanahu wa ta'ala yato ko hande men on burno mojjude adi hanke men yo allah wadu har ko jango men on burta mojjude adi hande men en tori allah subhanahu wa ta'ala junnu ngurna men o mojjina battaneji men en toro mo subhanahu wa ta'ala kala tawdo no jogi nawnare nawnare hakki nawnare bandu nawnare gere yo allah dikki mo yo allah itam kala tawdo no jogi nawnira ara mo jogi nawndo yo allah won mo munye ko nawni do yo allah won mo dabbo nawno yo allah dikki na mo nawndo yo allah okkum baraji ko ni danka nawno onno no kadi yalla ko baraji yer ko nonno den toro subhanahu wa ta'ala yalla dande bone aybe hasotobe
ay be waddindirabe den toro wala so ala donden enen kadi e wonde hasrobe ma en bonnanobe jama inshallah haray ko fuddino yewtere politique nelaado kono nelaado huwondirayno kambe fi moddingol baade l'islam o nela assalam kono no politique mabbe tellema no be sakitire dina kam jonno en andi haray piji go no wodi on tigi fankay munyo fi ko aroyta ka dina wa nela assalam en andi piji go no wodi haradi daggi yidi newna kono wonde haradi hade on tigi munno yiterne fankalo example en andi nela assalam be sukabe etiopien be arno be amaka damal julirde tay ko feewndo julde jama nelaabe acci be amika dambugal julirde be fiya don ha yumma isa en ngaldi sa babbe haawi nelaado addane ko fi honno be inni mi faala yo ali yahuda ben andu ka diina men do hino mari newende ka diina men do on newni no yaani no newi ko fi honno ko l'islam ari madina tay himbe madina be non nadde kal islam be yaltude ka sirku yaa kono ali yahuda ben don kadi ben kan ni kadi kono dalo be diina joni anka sida jogi marsandisi awatta ila kono presenter ta marsandisi piji ko wona fayme si ari fiji ko kajude accem be fija eto de har e bonnal piji din de be fiji yeso min buru moji de be fiji no o ko nganda kon be jokki ko non be fiji ta galleji min accem be fija don hay si ko balon be jota buri moji de dis be yahi ko woddi nganda kon be fiji de ta kon be jokki to dum do ne laado ko do hebu di fam no jiyam kadi ne laado warano nafigi be ben nafigi be wonno be yenude ne laado sabitam ne laado wono be warde sayyidna umar inni accim warabe nelaade ni oy ta warbe sa waribe hefera be ngin e mamad no warde hay weldi e makobe hay sahaba e makobe bayi ngandi kala sali nafi ko jurbe njeya paski nafi ki julay horay si nelaade wari no ben no hefera be ngin ta kanyum nelaade wari juldo si be nafi ki be ngani inna nelaade wari jurbe dum adda girewi ko dum kan der ciudi wobbe no memina fitna ka quartier ka hawda don maka lami da don maka der sudma tawasi on nangi on gerdi don addai problem jano munyo da don fanka fiota problem tidu fanka don nelaade inni e kom umar selumo mi alam wata hefra be inu do muhammadu wa accata hay sibbe makko be hayu ay jokkube on be hay julbe be donc no wiya ha yede tur alisa nelaade wi dabbani ko be hilno inni imme mahin potoren do ay fitum no jeyam kadi nelaade warano be monno be murtude kadina yani si min ni murtube be murtali ko kuude mabbe den ben no jiya ko ben no jiya ko buri lorude fendo be ko don si ayalti goddo arno dari o neral an nundu hi ko hadi nunda am tan andi ala nundo buri neral sayyidna umar ni accu waramo neral ni o way tan warmo accitmo o inni neral ni ay be wobbe mabbe jangay qur'ana ha hutitoda horna kayda wobbe janga be juula ha be juula normal be janga normal yi be yankino kono horabe alda dina ko hayfus ay nala andi ko nafigi be ko dum wobbe go yum bin kinto wada piji harabe fewa kono am fankudo tuba be ni be fewi jaguy be fewi baye bar tum gari be ni ko fewbe jaguy be fewi parce que sa gerde mabbe wana ko juulirde be na juulbe piri ka juulirde ko dum yete kan der suudu be na ne goto be piri piji fo goddo hebay famo e hakkilo wal sira woldo ko sabu di problem ji memmini de kamen tay jabu pire a kamen tay jabu pire de pire den ka jiya den do ma pire den do ben wonbe memmin den su ko non wondiri be anda ko be jokki parce que wiya ko mumbiti on kambe ko la ngubbe hodori laamu alagike laamu afrique en kadi daraki lañol laamu to do porto be jabita jonda goddo go de ngandi ko lañol hongo laamino bay ngol do lañol yiwi ngol hendi tanoko lañol go ar laami ngol do hendi taki lañu ko alami ko balé ko baytum balé djou ngayou no yurmi memmi na fitta kala sinan anga awajibina no kure rawai kan hala don ko dum yitala na no jeda ko dum kay ko sortanto ina no jeda be wonbe memmi de din halaji di kasadi dum nan do ran ara ko fulbe jalum kebe dum ko layfu yagal no yurmi be na lam go walla be hatta lelede si tawi ko no woniri min e feera yo jema yo yida mabbe yo dayna be yo mokko ba be wonbe tombe yo yawde anda ko hombe woni woldu yeto be consequence ko be memmin non ko fitna njano dum nafata be tendini ja ko la mube holor yo walla be kadi laamu ko sansata e der min tendini laamu afriki dum ko jofa yagal non an habida e kawtal ma be jibinira be wonduda fi da holor laamu
jonno salamu ngu wayro tagen waabe no hendike sey hande be no ngako fulbe be monani si fulbe no hendike laamu har ko fulbe kay ar warabe dum ko jofo yagal no kono mi warsala wol ndoko ene mi faala wolan ene julbe fop mi tefa ko manika jo ko sonsoje ko pullo mi tefa yettorema ko fitna on nafata tentini ngol leñol balay no tampini hore mu dara yele be wonto waye leji di fo no heji no heji pay leji di fo ko citoyen lende no heji pay kono ana mimmina do naado jeeda angina naado mi jeeya mimmina ko antawi mi do he ma jere no yurmi leedi di ala kuram ala ndiyam ala securite taw kay ko dabbi tangol hore mun no fitnaaki pire e ko doli ka fula waji wallahi yalla yurmi ngol la ñol bare bale guri bale ngi fu tentini ndi leedi wi tendi gina kadi aw bay ko dum feewndi ton no yurmi yo jama on golti hakkilla donc joni ko moni wi de marbe fere ben tabe en dobe yaabi wada may be no fandi may mulem be du wajataake mais dane exemple mais dane exemple amri do Lincoln wono wurde be ka sawto kono jabaale fi wata hetti be ukkito si pira maka ma tun laamu ngara ukkito hetti be ukkito ko dum eto haara piraka kon non eto be no haara e bonnal ton kadi haara ko non inshallah ha nelalo nelalo kan kay nanduro be do ko bombe ko nelalo yini accitem be do no jiyam kadi fi kala hefra be no bonno e nelalo ko nelalo kan jukkuno en dange mabbe be yaltu be nelalo makka donc fi kala be yimbe no wolde di yallaaji naabe fo goni no kasabe mum be wolde dum ko be yogaabe woni wolde dum na kambe jogi be da yettoji de fo awa baari mi yanda yettoji ko important mi har mi konta mi si mi awo en woli hala wota en jokki dina wota mi nasi e ko gotum na fere non en hundi di kono dum fo ko dab gol polemique ko dabita problème ji ko tafata bay tun hakkille si hakkille gollare hare ko wari wota ngalini sina min no ngalini mi population moyenne a 10 millions population guinée fo yona 10 millions kasa jion non kadi fouta jallo ko don be wonda be wonbe wolde di hala jara be na no yurmi ko hare no wallahi no yurmi ya allah yurmi kono min ngum fala wede ko joma tabe so kasa ko fulbe buddude ne kurdam tabe yobe nabbe mulay be ama wala be be no be jodo be yotta be an ngari ko mo mo ne wolde dum be yetonti consequences mun ningadi be yetomo no kasa kanko o futo kono kono be ngol kono anino wodi yobbe calcul ta ko watta no kasa min do simitaji ni ka be dada mi ya mim na gere kono rasibe am be warte mum mabbe be warte mum kono mi ha jaka andi bale bale no yurmi ha wallahi haray no yurmi ko ko dum no yurmi donc ko mo ne waran dum majorite on ta innu mulaybe minorite on kay ta dabbi to gere parce que dum butti tan be dayna dum warabe de reeni ko enen de reeni occident de reeni ay afrique leji go lama to be wayde yela jangolo la reeni to kan gere regila ngol en andi ko no feji burundi dum ko yeso men do dum feji kono na faano hay nokku kon non nokkel buy yo yimbe waji to be hakkil no wonno ko guinéen jo gerde e mum harna sa ko piyo ta fe ngoy leedi di ala courant ala ndiyam ala sécurité ala fous hay sa dernier 10e étage ko ma wada antivol subhanallah otowal feewno cedu maya ndugu feewno ndungu maya ndiyam ndi leedi no wonno ko citoyen gera harala nanu fere kay fuuta to kadi ka fula waji izin ala ton université ala ton fuu ala ton alla no acci jama no wuri donga amina ko piyota fe ngoy wallahi ndo no yurmi no yalla dande bonne bebe ala hakim en tour yalla so yalla o kore famo o kay yurmene o kay jugondir ko ko mi fala wi de ko tabe no mari fe rato me kambe tabe jabu fiire ko tabe jabu be ni ko yemi na gere parce que laamu hebi no kitora aybe hebi ka jala wala watani la hande ko ne yodira ko ko politique nela don tellem maka honnum hande ko ne yodira ko politique nela antalema ka geruji hi si feono jihad tigi ko non nela do jogitore no yimbe subhanallah hare no famine l'islam ngani ko wi ko hombe ne l'islam wi habide ko ben arbe toñi wari memmini gere l'islam wi ala hefera men wale no gaso kare buyi hara no gaso jurbe goonum be faamaano dum go no gaso kadi hefera be ko dum woni golotirde contre jurbe ngin l'islam no wi hefera baade l'islam wi ala hefera baade de l'islam ko wi ko ben hefera be aro pia wara sako ko ben non l'islam wi yo hade yo habide yo darte dum kadi hakkilo no jabi dum si mi yari labi tiyam to woni ma hakkilo no jabi ya darto dum no jabi dum sey aron ko fere ha nyaare so jokkini ko dum ko fiyono non kadi e dum irum min
الاسلام نوري سيغيري اون بوتي مالس الاسلام سي جولبن فولي هفران بي ارنوبي ديبلاسي كام نواري ورغول جولبن هي نواري ورغول جولبن سي الاسلام نوادي سي بنوم فولي بها انانغيبي be déplacer ka mabbe be arib toñu golo mabbe sakike ma hi pigol mawara ko non islam wonno ko ya eto ha se a hendike be be ma yaale do gerdo don ko hi be woni prisonnier de guerre don ti ko islam wi no ko ya modje mabbe ko dina ka wi ko ya modje mabbe prisonnier de guerre mistere ardo war golma ko wete captive of war ko ala dali ko wayutu imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura hibe nyamina nyamete mo yidon ti julbe nyamina nyamete fa okoro mo hombe okoro miskina ben bembe ala godum okoro al yatima bembe ala ma okoro non ben nanga e prisonnier de guerre mi se ndare dina o goddo ala wargol ma eto da ha gerda ma ko nangama hada nyamete wala mo ajata ko koma nanu dukari aw koral mo fi yo sel ko koramu inma nut'imukum liwajhi llahi ko sabu alla man okrim la nuridu minkum jazaa wala shukra me yida jarna hay ta jarna me taw jarnu men taw yettu men dare do l'islam holi l'islam kan haaji ma la gere l'islam non wari mo be defandu hore mo kono ngol defandu hore mo est ce que ko pinka e ala e gere atorte o way l'islam no wadi hay mo ari wuju ko suduma ko l'islam o ma khari mo fildi wosi goddo ari wuju ko suduma ko ne la do wi ko ya yeto mo hi yo accu so jabali innamo yuhulu allah so jabali nodda kawtangal si yo jabali nodda lamu so jabal darto dama non ontuma se awarimo ay bi baraji so wari ma yayi sayiri ay hay l'islam no step ji taw do yo gere on ara négociation ko wete bargaining enen lele de ngani ko wete collective bargaining ko dum beeta do ka l'islam ko dum wonno mo ari atako mo kasudu islam mari fere yewde mako inna yo accu so jabal nodda lamu nani won so jabal darto dama non ko dum l'islam jon non do kare telema gero no wodi ko isla wolde no pasi wonde gero to suko en wada on tigi ko rewi rewi e nokilgo wana be do number wana do min antibe wana senegal senegal e mauritani habuno ngandi tousul probleme di wada kono senegal min kam wonno do tay rewbe no ye do be buy rewbe fon andire debbo gon non danaje pen kanko o sabota senegal do wonno non do bawli kiro min ko minarejo ko mauritani enjo way bi na ko da lo jibina mo non hala ka ko mo rawni pen ko mo jilli edunda way bi na don min ko minare jola mudi wonde lasli min ko mi arabujo way bi na be wonti don dubi de bay gero memino ki akone senegal e mauritani bembe o yeyi dayno ko be ngati mo arande ka sudu be pima ha be pima ha ay jaka hala yo wala no limi mari ko dum bembe memmi den do ngale ba tayla dey wata piji wayto min ko mi andi kala jibina do futa jalo wolo podo min ko mi andi ko apullo ko ajul da ina la na dum min ko min ngandi yettoje den dum fusu konti ala no jama on sa no wodi yettoje ko arade firi ko moja no mi ara jibo ngande kono yettor ko yettore ko wodi firataake no kasa yimbe ganda ni no wodi yettoje go e hala jigo be jogi firore bonde ko dum goddo jogi tortaake yettore ko inde den si boni in essence da ka yettor ne sayi wallahi no yurmi ko ara yonti ala hay ko wala kono si ade woni jufulunjo sina no ngare ko non nafore de yet ko non difference yettoje yettete do hi perra yettete do bari yettete do jallo yettete do hamdani ko non difference mum ka jibina na janna ko non jela tentini o adna mo wuro den do tentini wadna do donc dum do fu ko non wadno sina la wadum do ha wuri ne lo ka inni alla dari alqur'ana si on yeyi ka gero hefra be ngini no joni wadan pe tan pirdu alla dari wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala allah innahu samiul alim an kay yettabu inna wa kasi joni an kay ko jangoni hakko men pirata holo da allah holo da allah pasi won ka dayde ibe be jamfoto o way so beni yon wado pe so beni yon accirni kereon tam habu an jabudum holo da non allah tayno be jamfoto tayno be watta joni bay laaki ngari warembe no islam nan wi islam kala sele ko wi ko burtu ko jam ko pirande ko darta ko lisa mon ko darto kanyum mayo jaggitu
si darta mo kadi si acci acci si himbe nangama ko tikati lanni donc ko l'islam no wadi deja ahdiji hunna si haldama jurbe hefrabe haldeena e piro ma si kefer ari hokko de jurbe imma ko tire te ko touri si yagal o ari te har ko touris hay sey leede li noble kefer go sorti gari touri si yagal ma ko ambassadeur jo ma ko njulajo ma ko argol tum humpa l'islam dina kan wadi onno nayo wari hay sey leede li no habude mi yite no nare dina ma ko visa hebi ari ma o molti o ari o suudi kanko ta gere l'islam nayo wari on don kala ari do non mardiri visa elede mardiri tourisi aga moni ambassadeur mari yulajo on non kala sili ko airete do ko renete no on non hare mo jogi contrat ko ka elami be leedi yulbe na ba dum fus ko be hunno hadini ko on ala dali alla inni warudin ahadi yotri firte hay contraire non sans contre kadi julbe si suudi ke ari nati gare he frappe ha si ndil leedi don e julbe nabude kanko on juldo nado don ko yo hunnu ahadi yakuno ko hefra me nayo habbe nayo dum ko dum kadi l'islam wi hala ko juldo suudi onati leedi leedi hefra be jon non na fere non ko juldo hala ko na dum habere do ko Allah dali ahadi ji mondin hefra be habu dum be hala ko hefra be jamfi no be goy wono do al yawda be ngandi be jamfi non julbe be wontidi hefra be tay julbe mabbe naldi bon aliye ko be suuti be wontidi hefra be kono kon Allah cipinno ay indi baytu on haldi on hunne Allah dali on wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da subutiha wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun azim Allah inni waton jettudi ahadiji mum waron di excuse ko jamforo halden do mo intini mi yutra baam mi luubo mo mi pie halden joni hebuna gayni kono joni mo intini mi a tiahu tiya mi aranu mi weddintini mi tappe Allah ini tawat julbe watan Allah ini julbe hefra mi haldu agena hefra bangi no yode julbe yutra ba warabe Allah ini tawat Allah ini wono fatazilla qadamun ba'da subutiha tappere morto ba hari tabiti fiyonu watazuqu su'a medon bone bima sadattu man sabilla sabu ko sakki no dinala kon non Allah faari o fiyonu si julbe woni firto wahadi hefra be na takadina enay ko ni julbe wayi hare hande kadi penno nata Allah ini non kala sakki wadda go do ronki nande ka dina haray o mel e lettre parce que kanko sakki dina la koude am bonde dem min yo mi andu si hefra ben dali dum say mi munata ahadi mi jam photo mi jattay dum no hefra ben dari mi ngolji ben dari be nana no jurbe moja ha do ronki nande ka dina Allah nangi tiray non dum si jurbe hefra ben haldi joni gere Allah dum e dum jurbe suudi ke waro yibe Allah nangi ti ay julbe nono parce que hefra be ndare ni e kadina ko ni wa ijaka mena mena holno ka mena sikuno kadina be hunna adino fe Allah dalon dum wata zuqu su'a medon bonew bima sadattu man sabilla sabu ko sakki do ngadina la ko no be sakori parce que yimbe ndari jikko julbe ko jam foto be ko weddintinobe me se lidi sabu dum be natal kadina Allah inni julbe mediray latte den walakum azabun azim on haba latte muslim dum do namin firirni ko ibnu kasir karam ko je urdo maunde ko mo woli o indi wo hefra be sitay julbe jamfoto be na takadina ko no woli donc enen kare pembe hodduden ko anduden kalam ho itula na jamfamo kala kawtal ma andepitata mo akansata mo jamfata mo kala mo wonda e voyage rude kala mo wonda jangidude kala mo hawtuda lenyol o do na ya jamfamo kala mo hawtuda ne kure na ya jamfamo ko dum l'islam mo yewere na toñu adde ngade example hi wono o aydo ko beedo ko ibnu kasir kanko non o firri ayo joma ganda be fukku dum firri ha joma ganda be adde example sa ahodo sebbe be ni kala ahadi ko ndi hunne hay ka fewndo geew hi be adde example be sen be hindi dum do ko farila no jeyaka dina adde example kadi wono no laado sallallahu alaihi wasallam e be musrikina be kasuru hudaybiya si kefero wi makka ari madina waran yorba ko en natumo si juldo non hi nangama makka man julo kan si dogi wi makka dogi yeyi madina tay julbe ko en lar ko en natumo subhanallah narem do narem en ina en do ko tonye ni ka pelet ko tonye kefero kan si ari ko en lar acci mo hota horja juldo non si suudike wi makka suudike fera do ari madina
koyna la anatuma andi mo rewa ci toñe wadi hi kono l'islam kany baytun ko ahadi ñelo goddo eto da basir abi basir abi basir onno bay wari o yi makka o suudi wari madina bay wari nela ini mo andi kon watta hotu men ahodino kala juldo urton ko hotu ko dum men haldi me wari le contrat mene men jafata ko o inni ah nelana anatala ka hefera be ha be lorrami be warami nelado inni hi pasi ko ahde mi ahde wabe hoto to munyoda insha Allah Allah dante no wene nare nare dina no fotiri hi nare nelado inni mene men jafata ko hoto munyoda Allah dante no wene o hoti ila onto ma hefera e makkani wattani ila be ni ah o do dey o ka dina o menen o hunni ahde jomi halde ko fu menen la men ala hunude subhanallah wono kadi adde exemple go kadi ko dum kadi no jeya e goddo wono ko yasi hefera be ngari be ni be fum patum le de lamen ko be visite ko acci le wala doy fiis jul be hefera be habi anaya nango ben no warabe nanga be otas du watta ko wari ko Allah de urana adali wa in ahadun min al musrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'amana do nas kefera ali suudi ke tungin niam acci warabe warala nan dum de ko hay arbe touristial arbe ambassadeur be ko acci dum dum fo na tore waya dum no kay nan dum no mi ko Hasan al Basri e wodi ni e mujahid e qurtubi fir be gurana be fa de ngani defta benne ko be firi no ngayo ha ali ibn abi talib ti wodi fimu donc do kari nyane ko o yetere mughira dum no ka bukhari deftere bulla sen ko wodi o yetere mughira ibn suba nyande ko hari mo voyage be himbe o wedintir be wari be o jetti jore mabbe den dum tay ko ontuma na o jullo waro non o silmi ba o silmi o sifari ni laa ko feji kon ne laa do ni e awa do l'islam ma o mi jabi kono jawal de jogiraale men men ala haaji mum bay tun asilmi men jabi ko a juldo kono bay tun jawdi mani ko non hebiro da yeto jogolum to natto to naare dum subhanallah ne laa do maki ammal islam fa aqbalu l'islam ko asilmi mi jabi ko a juldo ila hande wa ammal mal amma jawdini non falastu minhu fi shay'in min ala hajmay baytum awerdin dina be mon daro wardabe fen ko tayna juldo ko yende dum heba jawdi joni woni juldo gasi ko juldo di mayon kono jawdi mani men falak dare subhanallah ko feewndo la kefera ko kalasli kala goddo ko wanno fen ko kefera ko yafetera kono jaka enen do kala boneji di wanno hakko ne Allah yafeto kono jawle yimbe ko natto de kala paayo ko wanno ngin jurata no alhamdulillah tuube den tan Allah yafeto piji go kono kala ko jogande yimbe natten dum Allah memata nyalaade memata e ala haaji dum dum nyalaade yino jawndi natto dum ariha o dum bitune mo sonji ha nyande go ko dum nyalaade yino gasi joni si asilmi Allah yafata bakkade fu kono non jawl den dum no haray darno gerda wayndiraam fi yobere mako buttu kono no jabaano jawl den donc juldo jam fata ko Senghal di ko impartenel ka ngeego tammi jafuma Senghal di den jangude tammi jafuma kala ko naare l'islam kany anu ko en kawtal tammi jafuma itiesi ke se en jombidiri itiesi ke se en sibidi la ilaha illallah he musibete dum do ko hefera ben dum do ko jamfino men la ben dum do nela rasul sallam wolno finno haa rasul sallam be inni be addi be inni kala be hunata ahadiji kala ahadi yakuma e kawtal adi akur ma lan adi sayonti wa idum an atefata hakkunde juldo e kefero fu an ko gotum fu a jamfato e dun non jamfakan na jamfo juldo na jamfo kefero nawamaki man kharaja ala ummati kala yatruka mufti am yadribu barraha fajira kanko o lorre mojo ben o lorra bombe ben wala yata hasa min mu'minha o wedi juldo ma chalbe ni wala yafi lizi ahadi kanko hunata kala jo mo jogodi ahadi wala ko juldo kefero falaysa minni o jeyaka an walastu minhum jeyaka mako hayso juli hori subhanallah dum noko ahadi ji tele makka kawtal ka buttu ta wujumo ta jattumo ta kansumo na fere hibbamo yiya kala mo kawtal da kala mo hotuda ma hotuda di kala dum fu ko dum konti subhanallah ha o wete do qarafi subhanallah o waddo yewtere yewdunde woni kala jaggitudo e yimbe ben woni o kongol do jaggitiru woni o nyoube ka dambe mabbe o yinabe kaani ma ko bibizina man o karaju
hi ma kala lorra ma kala wallitido mi ara mina be ko bombe ni inna ko bombe mina ogongama inna be ko wado be sina mina ogongama andi mi walliti hi kala umno wa ana aw aana ala zalika ma waltikuno faqad dayya azimata allah haray obonni protection allah kala protection mako adin yalla jettu garantie allah haray boni no hi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam kanyi garantie la non wa zimmata din alislam haray obonni garantie alislam subhanallah dare alislam jonno handi yimbe hodda be wonda tawa mi heti di ngasa di nana to ko nana to be ina be ina to ngannal alhamdulillah la hamdu wa rasulihi hi no boni dey yo mi armi janga ayaji qur'ana e hadisi har ko nambaraji me minda un hubini mi tiket ko yumi be nanta be fudara be wala pula la ma gan be na e fulo menen ko men jalum kebe enen ko en jalum kebe mi ko mi fayirno kamera e so ma dum ko min tan ko perera ko mi yoto min fo mi ko mi andi neddo ko neddo go balleje ko balleje didi juldo ko juldo gor ko debbo ko debbo dum no ko la e pos mi ko mi nyaawira ko wi'a e nyaawira kadi kono mo ndari jinyo men mini fitnaaji go fitnaaji da noddi he olanto no wobbe go yo lande tarikha inshallah donc hara yo watanaida l'islam on kadum kalasili l'islam ko habirta ko dartana go dina kam l'islam kadi ko habirta nafi yo yimbe natu kadina fami moja l'islam do tago do nat kadina ala ko dali la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rusul min al-ghayy l'islam ko habata ko ben arabe wi yimbe nata kadina ko ben arabe yimbe yaltu ka cuudi mum e horotanye ko ben arabe wi jatta jawdo yimbe l'islam on darto accan tamen do l'islam piata mo ina gomdin nam ta jawra man l'islam ala dum parce que wi akoya jebbilana allah harda welti da yidi da huli ko allah hakuma allah l'islam arta ina ko ni ko ma silma force cede mo gomun dalido ka jihad ko julbe wadde no jihad na yimbe natu ka l'islam tum na forgo be natu ko de ngandi hade selludo ni mutata sahal ibn sa'd filli ni sahal ibn sa'd no filli o inni nyande go nira sallam immi be inni hande mi jonnay o drapo do neddo mo andan da horema alla okay mo polgal udital fop ari no humpa ko mo hende to dum sayyidna umar fo no fala hendane ha tum weti nela do i ali be inni ene honto ali ibn abi talib mi yalon no tay ko no fala mo jonne sahaba be inni ah yitor le Musa Ali nela ini no demo Ali yare nela do mocci tutti ka yitere makko o watti yude yitere yiko Musa ko dare de be inni en ho dara po do hi yow darto da Ali landi inni enen nala ko mi habude mabbe uqatilum hatta yakunu mislana ko mi habude mabbe haabe wona sifa ene be wonta julbe ko dum ni ko dum yata nala do maki on faqala maki infuz ala rislika hatta tanzila bi saatin ya hawta katanda thumma du'uhum ila alislam nodda be kadina ko ya evitu be nagere mi minima ko ya noddu be wa akhbirum hum bitabe bima yajibu alayhim min haqqi allahi fi kulli haqqi allah do ga daare kadi sede ka sakito de kon lawi fa wallahi nana maki mi wodri ala la yahdi allah bika rajulan wahidan khairun laka min humurun ni'am ne alla fewndira ma ne goto burma moddan rebata ne ma yanna holli jiga alislam ko fewnugo yimbe na waru golbe daare de jaka e geedo jidin ko fewnugo na waru golbe ha musibe tedde be mi daro do seeda hande de wuri adno dum do mi arta ka west bay o gaaje bay ga bu yemi o gawni occident ko wete liberalism hi democracy hande dum ko jagguti dum no ngoy no gasa no ngara no gasa bu inne usase unity ala o democracy be dayna en ko seeda be dayna en ko si a jabal democracy on be libe bomboy e horema be wada drone ware go didi si a jabal be da sanction economic kala le di wi ni nyaawitira e l'islam hay si population fu voti ni ko l'islam be jabata kala le di wi unde ma kala wara do hande adde example simple debbo gaindo university rewbe tato gaindo be university harbe gaindo university da ngani mo gaindo university ko fande fande ara dubino ko e bi dubino ko ene ma no ga e joy way yawno be hatle ko dum ko mi mi rabbindi gasi bi ara be bi phd doctorat mabbe o rewbe dido e goro kadi ara bi doctorat mako e kala woni ko ares ko astrophysics be wadi
si beedo tato be haldi e gorko ngini jonno fala jombude be didi non be jabi rewbe marbe akel jango be intellectuel be jabi be feta be anga ka be selike gorko feta anga be jabi o jombe porto be ngina o way o way gasta e si gorko liberté ya ko rewbe didi marbe akel jango be jogi be diplome e gorko jango dum jogi diplome be haldi be fotti be jommini re on ko dum duwa satto do andi na andi jaka demokrasi on nagonga dum go go e deuxième gor demo akari adde ka exemple ko holugo to mabbe dayna en didi se nginni en nga fala ka piji didi piji godi be addi ton adde ka exemple dum debbo o wada ingénieur yagal ko do dum wadi amerique do new york do o wada ingénieur yagal ha o gayna nani ben ko marbe hakim o jodo o en kan o bubo ko boranimo betuma o wona france o debbo jango da wadi ingénieur yagal jogi bibi o ngala hakim o forsaka o dolaka kon betuma o awa ngandi na liberté na gonga ko fenande ko mento liberté fraternité ko na gonga non ko sengo maro ngo ene hokki awa ene julbe joni tikiti yum fara en fala ka berende de lorre kam bi beende lorre be ni na we redo yo yaru na pa ko yaru joni en non fala kam non beto ngo augusta ko dum beto en kadi ka sen jabal wada sanction économique dum ko embargo économique ko dum buri bonde parce que pay ko may redo be mabbe maya nyamete yibata ko nayi andi mi faalu tungadi addorde o point do haray adna wuraado hande dayne nduudi wattani la moja na si inama ko democracy na ko no wodi control be dum tentini o liberalisme ko konne son guddo benno impose yatno e piji si gorko woni jommiita be nanga kelda hadi be fa worbe dido jommi yidi ndiri hadi be jommi ngira rabbi dido al nanane be wakili yo gorko jommu gorko o jaato ndire do e debbo ma debbo jommu debbo jaandirto be wakili kadi yo dido jommi ndiri kono be mabbe jaato ha karonki wo nane tapale dare dum hakil na jowe dum mi addur tum do bay wobbe go sikay no sikara jogi famu be ne ko liberté liberté ko liberté landi do min o wondo do wala mi yigit wol ko be na ko whatsapp do ne goltide ko jufulu yagal no whatsapp no fami den nyande be faala wadani nay dum arna be ne ka media men do ko radio mi whatsapp ko radio non wono gine radio be jogi o ma télévision intéressant ko libi okono be dum télévision goto leedi ho mon mana hago ko inte radio so fala be dan nay dum ender mitiko na no fermo whatsapp so fala facebook so fala dan nay dum ender nyalla wono min do la wardo pidigo be mi dan ender nyalla minute am wota tato de ngandi dum whatsapp o facebook o be no daro so ko hay alaaji yalla subhanallah wono afrika mi wono hay communication ala yi so fala be dan ni ngoro daro so ko dum si mara em gudbe so fala yoy yida si yeyi de be tum ne be no woli ka pidji adday di problème mais yobbi o mudi be itay be to fop ala ala ka be communiquer ko dum ganta balejo be balé be dele tampo de dum ko jufuri yagal hay communication hay min de communication ala hay moyen de communication ala si tay ko whatsapp yete radio si tay ko facebook man torto den no kirdi yer ko wonto ngum ko etat on jogi dum ka hay dum ka fala be dangane hay etat on ala ko hala donc yirto den ka dum mi fal ton adore den pi non yen famu yimbe nay de horem ok ko yiki don kadi nena rasul sallam be ni mo hey de goto feewiray ma mi yite de ko jonnaado darapo yow dartalo diina kan min de goto feewirta holli kala sey na wargo yimbe mo wara mo na feew wona o yi na julbe yow ware na do imira donc dum do ko en famu nena do ni mo sik de goto feewiray ma burma mo yande ko dum non fa tori jama on hare karam ko do wato be jangu diina ko mo jade basi nde jihad no wala jihad kongol labo jihad ko ya dartan ni kan kala wiido wor julbe njurata ma rewbe tigota ko ma be hodota ka be jeyidum hare on non hay hakkile no jabi dum asna jihad no jabi on ko ya dartam nyaari sa jokki nda faani no dartam no jabi dum kon non ko ya rew rewte de fo ara sakito don dum ko dum ji kon kadi ji joma gara be ko meni wujubul jihad ko wujubul wasa'il lal maqasid jihad ko ite ko sabu laawi din hi na dum fanda na jihad fanda no ko fiyo gonga nyi bu tabita ko dum mo be wura e hore buttu adde gar example dare defte figi wude jangaten do watani na do hande e jomo watay la defte figi wude jang figi wude jangaten do dare ko do be windi tane hi ma defte halis din dare do no gas ko jomo l'islam ko mar ko mari na fore ko yo goddi himbe wuru na be mayo ko yimbe buttu na gerwa do hi
kon won exemple be adro exemple be ni nde wallata juddo hetto hara waraka buri moddo de warta kefe la million won won dalo ala dali wa man ahyaha fa ka annama ahya an-nasa jami'a mu wurni wonki godi na sa wurni adna fop ka l'islamu ko wurnugol wonki ngi atti ko defandugol wonki ngi atti ko duñugol lor kan atti hebugol nafor ne subhanallah si juldon kefeer ali to warte do e juldo nangama to yago sey va juldo on budi moddu de wargo gagnon go didi na dum gal joma gadam ngini wose ndari defta figiwde defta figiwde ko dambugal jiyaade ngal be sakitorta be ko dambugal dewle den be atorta dewle den be atorta ko fi yonum be niwo jibingo juldo hi hebugo juldo buri moddude edi warugol kefeo subhanallah hay defte de jangata ni ngasariyaaji ko defte dewle e denna boji atti ko jiyaade o sakitorte parce que lasli na wargon wonki ko yimbe wuro ko don lasli subhanallah hi fi onu parce que ko warta kefero na do wonno alla ko tagirno ko fi yo yimbe ko alla dali ko ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun mi tagal jinnaaji din yimbe nge jinnaaji sina be rewa o kefero warta est ce que alla rewete do ko rewata ke si juldo no jibinama alla rewete lasili on ko fi yo rewa alla ko wuro no rewata alla ko julu kay rewata alla ko dun lasili on ko walugo julbe no be wurida walugo wonki jinno no hiida bori hefra be wuru fi nyelgo be tuba ma be walindira wobbe go toujours la forna wode bani yanam ka go de zakari hay joma ganda be no inni si ari tawi wobbe ko yaro e bere be jodi be yarda bere ndo ko wadi stay sa ni be yar bere na mi na fitna jacci be yar bere na haral juldo harba do ral juldo go didi kare e leedi si lamdo si tawi o lami ko acca julben juula kono bondeji watte e goddo go so laamike hi julbe buttinay wana leedel go adde no example no leedel go julbe no ton kono no yo burto mo gido na ton haba kala benefice din kono asusta tigade asusta fenyinde no dinago asusta juloyde kono non kala adnan ko newa makko no wodi e leedel go no wodi ko liberté hi gorko gorko jom mindiray ah mamadi kon non ka darto noddina ha kala falla juula buumoda ha nderi do don din non di konta buri mo jide no kasa mo faamaali don ka famde ka libira a don haran wala ka falla parce que an allah lan to fi mu nafiyede tibbe an tim si ka wonda do sayda nawna juurgo hora ne a fayma me dinama la problème acci don kon mu sede mum ko allah dali ko wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaw kala ka inde allah jandate ko don buri mo jide kala ko marda taw be nawnata ya jarno julirde ya julu ya horu ya jango ko non burma moccande a juldo hay stay wadde bonenigo edi ka yata da libina kono anano naka go julde jama anano nama anano naka tigi go yaka universite anano naka pidigo on non hay leede le men goni jogi on problème parce que ya rebbe mulay dina ka woni sayna rebbe tigo be yaka universite ji hi naabe boom be faalale boomane na yo no dinango nan dina ka mutay joni kono sai bor gasi noddina ngon nanto da miski non da yalla la on to be su ko faala non at least inde ala nanade de be to nyande go be ara be to noddina ngon men ne ande de ko pagay jokude do be buya silme kono si ala kay noddina de itu ngono na fore hein donc ola kali adde gan exemple ko inshallah hollo go len wana o warno do bappa nerado hein be ngandi onno wahshi ibn harbu o jamfi e ndari e kaseti ji mun ni waro jamfi o aro subha jurbe fono pirde hamza no warde himbe waro suudi ha o multi o wari hamza o bugi dum tufi hamza o wari mo ko jamfa on no nyande go waro no ha o silmi o suudi ba o silmi o suudi waray kwari sahabaabe go arde mako basi kam goti man go fitna nyano wari tay ko taif be iwri bari sahaba be wondi be ngini nenado hindo wahasi ko do warno bappa ma eske accata me waro me yottama hi ko do warno bab jamfino wari bab ma on tumari o kefero jonnu mari monde tay sa ba go andale o silmi e ni eske men ga me molto me waram nena do inni e abbe ne o landi be wardu bon ene min nani wahasi no weni be ni ko juldo woni juldo inni nela inni baytu mo juldi be maki dare o maki
والذي نفسي بيده لإسلام رجل واحد أحب إلي من قتل ألف كافر. بين الماكي بيقول لي أم وونكي ما وين سوك يوم جنگم قم دينا نجول قوتهم ناتا الإسلام قر قوتهم نقوت ناتا الإسلام نبود أن يوارق الهفرة بقوله سبحان الله نقوت ناتا الإسلام نبود أن يهفرة بقوله وارته أنا قوت مارنا فرق قوت وارته هو نحن important ألا إيه هو ماكي أنتوا بيني كم بجيبي كوا قم دي قم بيعافيكم لاني لاني دي نت قوت ناتا الإسلام نبود أن يهفرة بقوله وارته بس كلاس اللي كويم بقوله كون دينا كلاس اللي كوي جام أوت كلاس اللي كوي الله ربي ناسي وونكي ماي دونك دو فو هولي هاكو يمبا واتا يلا اي جيري جيدين فيتنا جيدين نافاتا هاي افوس يو كوكو ميم ميني كامن دون يو موكو باب بين يو يو جودو يو داي بين اندا كو هومبي دون كو سيرا ابني هاي كو يينا بك دا بين كو لامبي هولري سي كو نو وني اي توبي بي فو كينتيني كو بي تونا دا نافاتا بي بي دروتا كاتي دون كو نو اي تامبينا رو كاي كو نيو فيني غو هورم كاي adna kare ko sanzay dum kadi be ngal ngala sallam de be folno be ari makka be makka be fo jibi ko nota be nin enen ko don tanini ko motam onon do hi deja nande nyanen la do foli ko sulhul hudaybiya o ko be halno be adi dum ayo buttu hakko be tapire ko yidde ontu ko ngontu ma sa Allah jipini inna fatahna laka fathan mubina me ngudi tanima kudi tande bangude ko yidde ontu ma pasiko ila ontu ma yimbe be watti baybe jilundire julbe be ndari ndare wala enen de leede l'occident ko jelo woni silmu de wonde ko be jangata buku yi ko wonde ko be yata ka julube yana julbe juuta tuntum si diina l'islam kum gerta e diina ko kan diina ko fola si buttu no wodi tum wol islam ganyato kala ko buttu wodi si woni mo be yata janga ko fala kala jangudo qur'ana ko imma o gomdinay ma so gomna on no gonga on ni on to fu mon mon kala ho wondirdo julbe si julbe goltiri ko wi kom والله انهم او اندي جولبه كو بومبي وين او وين راغو مانو كالا غول غول كو دوم داري اوكسيدام وي تنتيني بيرو بين توتونيا كو مبو نغور دي سيلمو دي تنتيني جانغو بي غارسا اي فاصون جي فوك نو سيلما هارال نا غوتو نيم دي هاكو تالا دال كاس ناتي كدينا هاكو تالا يينو دي سبحان الله كو تابو دينا كان باي كام جانغا بي نارا بي بي اندا دي بيجي فو دونك نيلا دو ko ko be halduno be ay woni ko ko du wanno se buynaati kal islam uttu ari do be aru makka bay non be aru makka yimi naati non guluuji guluuji tay fo watani no daari jilo dirilo julbe bay tum no butti no yeey dire no goli dire de no wodi na be bini no no be fami non ko ontuma bay non buynaati kal dina ko ontuma alla cipini iza jaa nasrullahi wal fathu sitayi balalanga ari e urtanga ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا أي من ناتك دين الله دنت دنت فسبح بحمد ربك سبح من جوما واستغفره إنسان النام إنه نعم كان توابك وجبه توبه إن شاء الله رأيه ترنكوان دين تيبو ده وكوكو ممينا لو يغني ويتو من دين جالو ممينا كي سي لامو يفوكي تي أفريق وو لام بيان دق باي بيو يبقى دو فاد عاكي لو يقول لابتاكو ممينا جري هران ننكو فكي دوبي ناي بي دوبي جوي بي سفر نو ممينا are entoro entori ene musdalam nga ene meka wala baka hala do kala yettore nga jogida ardine hakim entoro kala juldo yardi hakim entoro kadi politicien men en fala ka fecere politicien parce que ko lorren beni 3 halves have destroyed the world fecere tati lanji adno half a politician half a scholar half a doctor fecere politicien ji baytum parce que nada yimbe mon mala yimbe haba do ngara nafore ala haram so tinta wadi yimbe fecere politicien moja si ay ni ko politique woni golema waaw anda eto da bujino na jamaa go docteur jo eto waawa parce que sinan awara yimbe buy a jukine dum sa woni karam ko jangadi waaw parce que sinan alor ray buy a dagine ko harmi harmi na ko dagi ara alori jamaa den tori inshallah ya allah subhanahu wa ta'ala uttina ngay commento den tori allah subhanahu wa ta'ala hoddu yirindira den tori allah subhanahu wa ta'ala wadde mojju be mojina be den tori allah subhanahu wa ta'ala ittu shaytane en hakkuna me yalla itu nafiki me hakkuna den tori so yalla danden hasun asun dirgal den tori so yalla yalla dande en gere yalla okore buttu enawere den tori yalla so yalla yalla ardin feube modjube den tori so yalla nun dal tabitu kale de lemen ele de def hop den tori yalla so yalla yalla wade yurmete miskinabe yalla yurme miskinabe yalla yurme tampube den tori yalla so yalla tawbe no mari jodobe yalla yilu berde mabbe yalla hiwambe jawle mabbe den wadabe okko be modjube
tawbe ala ben de turi rasulallah yott be yalla wadbe kambe kadi miijetobe ko mujji miijentobe marbe ko mujji ara mi yita ko be bon bonangol ma jam fago den turi rasulallah ardi ben yalla feewu se yalla feewu taw e sansu be adda feewu den turi allah subhanahu wa ta'ala kadi yalla taw hara ko mi mujji be mujji na be yirbe ko mujji yalla taw hara ko yirbe mojjere fi leedi men di e kala leedi ko wonne den turi allah subhanahu wa ta'ala yalla junnu ngurna men dam den turi allah subhanahu wa ta'ala yalla arsko en gonga newna joggugo ngo yalla horre fenande e bonki woddintina fenande e bonki yalla sala ndikina en nawno be fop yalla accitan en nangam be fop en to yalla sala kala tabbe joggibe sonja yalla ittambe sonja kala tabbe joggi ko andi yalla ittambe ko baani be en to yalla subhanahu wa ta'ala yalla sala mujjin l'islam men on yalla dande en nafi yalla yalla akore woti dingo yalla sala yalla akore hugo ko mujji yalla dande en boneji yo yafa en kala ko faji dem en to yalla sala yunu ngorna men nan o wada battana men har ko aljanna ko jannatul firdaus wondude e ma e men e kala yibbe men assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.